kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen do darne medane pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Pindi TV monen moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko juude e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade oɗo ñalawma hande ko noon tigui jettiten jinnaɓe men jetten seeramɓe men mon hilifani men diine sikki ala en jettimi ɗo hande yewtere men kono en nder baadi hesiri en gaare dow baadi hesiri ngam hande ko ñalawma moƴƴo tedduɗo wurde sella ha hawre lewru korka hoore ha gasa hawre e ñalawma julde wadde alhamdoulillahi rabbil alamina en gari waddude e bandiraɓe julmo wuuri juulemi wuuri banda men yen julmo kewɗo yalla hokken tawde sahaba woni kono noon kadi en garde e bandiraɓe meɗen en garde e sehilaɓe meɗen kono en gardi kadi e yontaɓe leñol darniɓe leñol ngol kono sikki ala eɗen jaade debbo pullo jontaɗo ganduɗa darniɗo leñol ngol hande lang inna wiya Salidia debbo mo Agname Riduɓe e Allah kono noon mami wiya jatal kono mi wima sara guilen hande mi salminima Salidia Allah grandi wa salmi bandiraɓe a salminama juurama Tidiane Sar guiɗelam debbo mo honɗode mawko mi weltima kadi yerdude mawɗo plateau ko ɗon kadi dewten salminen dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe piiwi caggal nde jettuɗen Allah juule Mouhamadou Touba Goudou windede jetti jinnaɓe men juurima papaɓe Rasulina Nourdine Hamad Ali Rahi dewre makko juurimi noon dendagal seeɗa fuutankoɓe Sidi Sall kadi en calmini kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa ko invité ji ɗi Nima ene wonde koɗono ɗum o Moussa wadde noon ko ɗon ndewɓen calminen dendagal bandiraɓe ɓe mbiɗen ɓe tan juurno wuuri Sidi Sall wondirka ko ñamɗa guertoɗe malla joni ñamani guertoɗe ko ñamani joni est ce que amina ñaami hande ko ñiiri guna mbiɗan ka ñamde ñande ɗum noon eɗen kuccita gorko pullo machallah Nima Ba a wiyama Seydou Ba a salminama bisimilla salmin bandiraɓe jam jalle Tidianiatou salmini salminde nde juuɗaɗen salminde Salidia Tidianiatou Sar en calmini dendagal ɓesgu Sénégal e dendagal hettoɓe Pindi TV mbaɗiɓe juuɗe aussi e koɗiti lan 2023 no mbiɗa ni horde lewru shahru ramadan ha joofo aɗa selli aɗa muuri ɗum ko geɗal manggal aduna e nder diine l'islam wadde jetti en Allah jetti Mouhamadou Rasulullah merci ndeysaan ko noon tigi spécial hande julde korka yaadude e Nima Ba gandi gorko pullo ne wawi ko waɗata ko machallah min jiiɗino yidemo ɗo guila woyi hamin cewno hono ma kono ko hande min dañi ganduɗa fattami joddade ma ɗo hande kadi taw ko ñalawma julde korka ko weltare mawde rendude ma ɗo e plateau kono e ballal Allah e nelaɗo mum e ballal bandiraɗo gorko jagguɗo ha tiiɗi ganduɗa accani o
woni Kayasi so mi wimo Seydou mi wiyamo tan Seydou Sy nde wonnoon ko suddare leñol kadi ganduɗa ko dusto ko doftuɗo wona tijayata sar somi woni piiba tan mami wawi wiide Kayasi ko kaya min goto kono kaya ko kaya fiɓe foof ko kaya yimɓe kala kala ɓiɓɓe pawɗo dariɗa aɗa dawa culture aɗa dilla culture omo heedi caggal ma omo pari ganduɗa weltude juuɗe gam wallodirde ma ɗum noon jarama Seydou Sy min beltanimama no fewi Seydia dafaten noon ko nima o totta men morceau avant que ɗen garta e bundu yewtere hande ko ñalawma weltare mbiɗa sikki ko musique o ɓuurata hewɗa gonga nima culture min toyoɓa bisimilla makko
maɗa debbo pullo salam saro sar gele dijangatu sar salam ale maɗa giɗo nottinote koye weɓani dijanato mi salamanima sadi gonduɗo e needi sali jawa jeeri jame mbaɗemato ɓurita fe baɗi tabiya la 2023 juule ɓuuri ɓesgu sénégal en jul kewɗo kewɗe en jul kewɗo machallah mataw min gartanma seeɗa tan nima taw ko namde dabɓe tan ɗe ganduɗa ɗe juutani par ce que mbiɗa handi ko welnere nde ɓuuri sohlede hande mataw aɗa wawi haalande yimɓe seeɗa tan carriére ma musique no puɗɗorɗa e kadi to jeeyeɗa ha keɓɗaɗo seeɗa jarama tijanatu sar salmini kadi lawol gongol nima bajeya koɗo wiyete belel kelle noon woni koye commune Guédé village département Podor jibinami koye galle fulɓe aynaɓe nototoɓe hinde aynaɓe fulɓe haaloɓe pulaar une simple une modeste famille aɗa andi mbiɗa heewi haalde gueɗe ɗiɗi pulaagu ene peccirɗen kille men walla no tawruɗen organisation juɓɓudi men hanki no wonirno waɗi ko ñeeñaagu waɗi ndimaagu ndimaagu o no tawte nder ñeeñaagu o ñeeñaagu on tawte nder ndimaagu nde wonno firtaani ndimaagu ɓural e dow ñeeñaagal ngal firtaani ñeeñaagal ngal jaasre e dow ndimaagu ko hinde yaari noonede mbiɗa heewi wiide ñeeño e ɓi mbiyeteɗo ko dimo kamɓe fof koɓe tawɓe nalankagal nde wonno enen fulɓe nalankagal ko fina tawa meɗen c'est normal so tawi ɓi bambaɗo tawi jiknaɗo mum no hoɗo kolli ina harto kumballi ina ñañoji c'est normal so ɓiyum ari yiɗa nalankagal c'est normal aussi o bambaɗo hettini wiɗum o ko pullam hettini ɗum e pulaagu so tawi on ne tawi bamum no hoɗane ina hoɗane c'est normal tawɗo ɓimo no hoɗa tawɗo bamum no hoɗo e tawɗo bamum no hoɗane c'est normal ko nalankagal ngal rufo e nder maɓɓe kamɓe fof ɓe jirat ɗum e sako noon surtout ko ɗum culture meɗen no waɗi wadde mi jeyama hinde aynaɓe fulɓe joguiɗo vocation nalankagal ko saabi seeɗa mbasen jurnade ko safini a tawi ɓen goni aynaɓe ɓen goni remoɓe ɓen goni jangguinoɓe ɓen goni awoɓe ɓen goni fulɓe ɗatoɓe ɓen goni fulɓe sakkeɓe ina haasi anne sa ari ƴeewa hol hande damal ngal gandanɗa hoore ma ngal mbawɗa jaggu wooda ɓamtare nde ɓeyduɗa wooda innovation mo ganduɗa wooda ko ganduɗa kadi ko hollirde kadi nalankagal ngal bonani so tawi ɓiɗɗo pullo wiyete ɓiɗɗo demo ɓiɗɗo arɗo so dari ƴetti nalankagal ɗum c'est un exemple exemple woni ɗo ko yonnude nalankagal ngal ko fayidinde ɗum somi wonani gaynako mi wonani ndemowo tawde ɓen no goodi min ƴetti culture no nalankagal ko tiwoɗo wiyanno ko Léopold Sédar Senghor on mbiyatno la culture et au début jusqu'à la au début et à la fin de tout processus de développement o wi ɓamtare ko kay woni fuɗɗode ha wortorde développement donc Léopold Sédar Senghor haali ɗum ɗon wadde min mi jagri nalankagal ngam ɓamtude leñolam mi jagri nalankagal ngal wonde la voix des sans voix mi jagri nalankagal ɗo tuuba koɓe jiyata ɗum ɗo ɗo yimɓe ɓamtuɓe nalankagal ɗo nalankagal ñantirani ni yirete ni fewirtini
wawde wonde hen ambassadeur culturel yonto hujjaji leñol muɗum e nder gaynaka e nder ndema e nder awo e nder dendagal centi centi e dingre men hanki aada men cosaan min koye on fammi ɗum nande amen naɗagal ɗum waɗi men motivé amin jeeɓa bambaɗo garo ñagado tan bolde amin jeeje gawɗo garo ñagado bolde te so ari min dokkanmo amin jeemin kadi yoɓe ñaamo ina yooɗini yeeɓe a faami donc Janatu kaade no nder raɓɓitina ndeysan ɗum noon mi hokka Salidia bisimilla saɗa jogui ko namɗa eyyi to Janatu Sarr ko fonno namdede ko ni ko ɓuuri ko wadde intéressant o haali kadi o jurnima hen enen kam ko wiide tan ko yettire Allah nde Allah hokki en tawi dara woni tawɗen hikka kadi eɗen mbiya bandiraɓe fof tan jurno wuuri kono kadi eɗen beltono Allah eɗen beltono ardiɓe galle ɓe waɗiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia eɗen mbiyamo jurno wuuri mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui directeur meɗen général Kawɓe Samba Diop mawɗo ardi bonnani dewren ɗon mbaɗen jurno wuuri personnel piindi kala nde tawno Tidiane Sane mboɗo heewi wiide bande ko koddiɗoma walla ni ɓe mbiya bande ko battorɗoma jaadiɗoma ko paɗɗoma hande hayɓe jiɗɗon yumma e babaɓe mboɗo sikki ɓurɗon jiidude ko pinde hen eɗen dawde e nder galle ɓe e tawno kamɓe goni hoddiɓe men kamɓe goni ɓe bedduɗen galle ɓe enen foof ndendilane jiɗɗon ko yo joofoy ɗum noon so tawi événement ji mbaɗi min jonti enen eɗen mbiyaɓe ɓe jarloɓe jaafo banggue men enen en jarlima en jaafima yallo ken waɗede yarlaɓe yafani kono noon eɗen mbaɗa jurno wuuri dendagal yeeɓiyankoɓe piindi guila ɗo e leydi ndi ha caggal leydi ndi surtout Tidiane Sarr ɓe banggue diaspora ɓe inchallah donc mi artir konngol ma tan ne wawi dokkama taw konngol o yima ha ɗo e yeeso mi wawi taw namde garte makko ɗum noon bisimilla tartimi marché
wote gaydi maɗi tawi ɗin dimaɗi koddi maɗi développement leñolam hol babade fulɓe yetti pinen paamen fulɓe kadi bondi woto gonɗu men leydi fulɓe yetti pinen paamen donti pusen koccode dow toccode gonga no feñana en aha ɓamtare woɗanere fulɓe heewi keɗen kaala ƴeeyo eyi sen jottini den tan gollodiren miijoji e ɓamtare latono en paysa taniraɓe yaɗani jaji sa dige sana moranma min komi esirta wonde pullo paɗiyama tampate bako pullo boyiɗa wonde pulloyo tottamiyo aƴe kote nene alfaja aɗi jaro ko pullo janina boyiɗa wonde pulloyo tottam kaya sisawade ɓayde ka pullo e gorko ngolobira samanema boyiɗa wonde pulloyo tottam kaɓe layani manja kala joko pullo ɓurga jogatiri koyi waɗi dimi boñuji mbaɗeɗe donɗi jeeri école aji mbaɗeɗe koya cuuɗi cafuɗe jeeri saga ceeɗo so ari ƴey jiyayi moye baaba fo nani ndereɗi jawdi bilay wallayi eɓe darto ɗam yaɓe ɗe balɗe oɗon saaha needi sukaɓe ŋakkitu galleji oya fulɓe holko waɗi en ɓamtade eyi soko anduɓe eɗen jogui soko diniyankoɓe eɗen jogui ko haɗi en ɓamtade ɗon nanadiral ala ko haɗi en ɓamtade ƴey joniral ala holko haɗi en ɓamtade ƴey muñal ala holko haɗi en ɓamtade laago communication ala holko waɗi en ɓamtade ey mawnikinaare heeɗen lay wallahi woni fof wiyatona ardoa woni fof ɗo foti hande place bilay wallahi so yimɓe fof woni yeeyoɓe sodoɓe gootata salamu aleyma leñoga sisawade mbeɗandi gazo ko jabbuɗo salamu aleyma sisawade kono ɗokka kami haalda e sukaɓe futatoro sukaɓe africa sukaɓe pulaɓe iɗande hoore mumona añande banno ɓe ay farnarade tawraɗi yumay baabo ene weɗi kono farnarade ɗi paganiɗa hoore ma ɓuri hede fayida jeyyum wona jeyma jey baabo wona jeymaɗo ɗiɗo sa faami sare duniya jey kayiraɗo wona jeymaɗo jey mawniraɗo wona jeymaɗo suko jeyɗa koko ligganiɗa hoorema yonti minen paamen ndeysaan
machallah nima ba saro ko banino yarasa ndeysaan sali jawo jere ndeysaan timol ngol findini kadi tindini ɗum noon yo Allah ɗalden tan sagataɓe leñol ngol barditiriɓe doole men sabilillahi kadi gam ganduɗa yewtude pulagu ngu machallah kono noon kadi ko ɗon mbiyeten jurmo wuuri Dawda Moussa Dia baɗɗo koɓe mbaɗi kadi koɓe mbaɗadi en mbimo jurmo wuuri kanko e jeewa makko rugili e lembel makko kadi en calminimo en juurimo en mbimo jurmo wuuri ko ɗon kadi ndewerten mbiyen directeur men Abou Samba Diop mo ganduɗa bertanɗo fulɓe leeso e yeeso eɗen gandi taw ko sago makko ɓiɗɗo pullo foof taw ne wawa liggade heeɓa salaire nde wonnoon eɗen gandi o wona ha siide en beltanimomo en calminomo kono en calminan kadi ɗon Bahama Diat e Leyla Diat kono mawni men kadi Rugi Sall en jeddita ɗum ko bandiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe liggorten kamɓe foof en mbiɓe julmo wuuri bandiraɓe men ɓe garani ɗo hande dañani tawtorede woni Fadi Ndiaye Aïssa Wane e bandiraɓe kala Aissata Ndiaye bandiraɓe liggotoɓe ɗo kala e Pindi TV onon kala on mbiyama julmo wuuri yen juul kewɗo yallah hokku men taweɗo o saaha mo wuuri noon Saldia so tawi aɗa jogui ganduɗa ko kalduɗa e Nima seeɗa o jogui kaldu men Nima kono hade mi edda koma kalnamin sikkirima Tidiane Sar ɓe gueɗe mabɓe no poti ƴewtede par ce que yimɓe kewi ko horde no pooƴa ene nimmiɗa kono hande min jii Tidiane Sar teggilo korka hoora ha juuɗo hande min jii ɗum o kañum machallah ene leera ene nayba joni Tidiane Sar haɗa min sikkirima beele an korka aɗa horanno walla an korka sar korannoɗa aɗa andi ɗum ɗon jaabol muɗum ganduɗa ko yimɓe foof ne gandi minen sar ɓe guila ganduɗa korkaraɗe min guuri ko inde Allah la ilaha illallah tan min kaara ɗum tagui so tawi ñamata yarata wari hay batta min yolde onon pour la ilaha illallah ɗum sen jalte plateau alay sago wonma enquête hami faama ɗum machallah ñantugal ma yooɗi ni no mbaɗɗa e julde he machallah yooɗi no fewi Seydou Sar Nima mi arema tan e banggue mo jaaruɗa o e banggue nalankagal mi namdo beele Nima heeɓino yaltinde album walla so tawi heeɓani album beele koye projet ji muɗum e woni beele kadi Nima ene jogui orchestre muɗum eyyi Salija a jarama debbo ba añam yiidu salminima juurima Nima añi guiɗel gotel fuɗɗade yimde yaltindinal witeni album wiye one mani ƴetti one mani watti yimde c' est à dire que promotion makko adde mankade mankuno andede aɗa andi komi mbiyata ko barme so ɓendi tan mi so deftama dañat ñamoɗo so ñamde so ɓendi so deftama tan foftinat donc wadde nalankagal ko ma defe nalankagal ko ma ƴettine temps nalankagal sa erima yimɓe soɓe kettimom tan il faut daña continue daña kaadi ko kalɗa donc ɗum ɗo foof e gueɗe nani gueɗe nalankagal e hande kadi aussi eɗen jii waylori en hankkino waano sono ko hanki pré enregistré studio no yaltiranno tawno kande min jaarimi album aji kewi mais hande jamanu koko wayli batte réseaux sociaux ji ɗi mbaɗon kayasi woppata kamɓe feeno bandi ko woni hen kamɓe goni e milieu o piraterie hande kam diwi piraterie wona kay piraterie ɓolo wiyete ɗum kam ko so tawi nalankagal par ce que nder yaltinande cassette e nder cassette o yeeye keeɓa hen hande sa yaltini cassette saɗa jour taɗo studio avant hatma parde filme ɗon waɗata fiito so waɗi yimɓeɓe natti sohlude sodde ɗum ɗo par ce que keeɗi ɗum mbaɗi ɗum consommé déjà ɓe mbaɗi consommé oɗo musique ɗum nden toɓɓere nani hen toɓɓere heddini nde so tawi koto batte promotion réseaux sociaux hande so ɓuuri yawrande promotion e hankkini wirteno nalankoɓe jaltin cassette ɗum ɗon fof nani ɗo donc wadde sen paami Nima e Africa ɓamtare ɓuuri yarude koto batte concert uji e nder Fouta ɓuuri yarude koye ngal banggal to batte promotion ngaji so wawi usude hoddu ndu seeɗa par ce que kalta o c'est très important yimɓe mbawa nande ko kalta ko donc wadde koto batte concert aji ɗum min ɓuuri wawa wadde ha hikka ni walla mbiyen rawane ma to foti hebde rawane ɗum mbaɗi toon premiére édition mo gandanɗa hoorema ko festival international du lele woni fiilu
ɗon min teskima ɗon seeɗa wona namdal ngal namdiɗami kono mi jaaboro mi waɗa hen profito mi ɓeyda hen ɗum seeɗa jaafoɗa seli par ce que en teskima e nder jeeri won plateau ji walla won seenuji walla won dingre mawɗe juɓɓinade en kewani ɗum yiide jeeri ndi ɗum ɓiɓɓe fulɓe ganda ɗum ɓiɓɓe fulɓe no ngakki yiide ɗum ngakki andude ɗum wadde min mbi pourquoi festival ne waɗa Sahel festival ina waɗa partout e nder leydi ndi ha heddi jeeri donc premiére édition o ɗon min mbaɗi omo rawane Allah newni e ballal Kayasi e ballal équipe Africa ɓamtare e ballal Diawo Dia Tissu hamin mbaɗi on programme festival o yawti aussi donc chaque 2 ans min mbattam e nder jeeri ndi wadde ya abbade gueɗe mbaɗe noonete ɓuurani amen tan hande wiide tan yaltino e studio gueɗe mbaɗe kadi hande ko kalɗa ko ko gonga tigui kono batte studio ina ngakki manki par rapport e ina fayli ina wayli par rapport e réseaux sociaux hande no aduna o yarate la jarama c'est pas ni nima yaltinani album ganduɗa hoore ma ɗum nani kono kam nana liggoye muɗum nene projet ji muɗum jarama nima ko jewdi ko Fouta wadde en gadi konngol arte batte janet min ko namdal seeɗa tan haade men fatude e julmo wuuro hande mbaɗa andi ko ɗum ɓuura hewde ɗum sa mbaɗen profito julmo wuuro nima hamen gandi gummiɗa koye famille mawɗo mi wiya intellectuel en ɓe ko kalduruji mawɗi ganduɗa ko mawɗum Habi Sidi Ba walla miñum de voilà miñum Habi Sidi Ba eɗen gandi kanko hoore makko kanko hoore makko ko debbo moɗo kadi e mawniraɓe woɓɓe kono nima ganduɗa kadi ko intellectuel jangguɗo kono kadi yalti e banggue musique beele ɗum gênatama to banggue famille tijeneto ko noon aɗa andi nalankagal so tawi koye nder milieu fulɓe a wawa wonde nalanke hay so tawi ka ɓi bambaɗo tigui rigui hay so tawi ka ɓi gawlo tigui rigui caggal ko ɓen kerori ɗum mbasa dañde hen jeune e nder leñol men par ce que wona e mabɓe wona e nalankoɓe koye leñol ngol mbiyatmi walla wonande woni hen e nder leñol ngol par ce que nalankagal ko hunde nde esde famɗinede nder leñol fulɓe te pourtant fulɓe mbawaya taw nalankagal nalankagal ko hunde esde hoybinede e nder leñol fulɓe te pourtant ko kamɓe goni pulago kala pullo piitiɗo becce ko nalanke tagi ɓeɓe nanata aboudjoubane yimo exemple ƴetta ɗum e grand frère am ambassadeur pulago kemi ɗum wiide wiyami lawake star aboudjoubane mi salmini kam ok donc au passage mbeɗa salminama o kanko ɓe yimata ɓe foof sa ƴi hande koɓe star uji sa naniɗo hande Mamoudou Aladji Samba Lewi so wiyama Mamoudou Aladji Samba Lewi ariɗa walla Djiby Olde ariɗo walla Malick Oumar Bayal nanɗo tan a welatmako yaade jeeɓoyama ƴeewoyama pourquoi parce que inde makko heewi noppi ma ɗo jaaɗa fof nana inde makko promotion ko Abou waɗani mbo te pourtant ina wawi taw kanko o rokkuno Abou ko ngaari gootiri ngaari ndi suyti guila ndeer guila e duuɓi kono haɗata morceau heddoto promotion o heddoto ko ɗon heddoto ha voilà donc jomol majjirama yata kala ɗo ari ɗi ko kala ɗo ari so wi ko mbi Mamoudou Aladji Samba Lewi tan walla so wi ko mbi Djiby Olde tan yimɓe ne gandi sur le champ on woni jibinaɗa gonga à cause de Aboudjouba o so ƴetti yiro e ɓeɗo gonga à cause de Aboudjouba o ɗo o waddino ko piitorto ɗen becce ko naala koɓe ligganimen ɗum ɗum ko guila ko ɓooy guila e Ndiaye Naybilen guila e Samba Diop Lelen ko noon tawirɗen leñol meɗen hande hande Tidiane so innitima mi heftinani so jofni jiganaɗo makko tan mi heftina walla mi anda on de mbeɗa nanɗum walla ko way noon sa ƴewtidima ko ɓuuri hen hewde ko nalankagal wadde ɗum ɗon ko ɗum gueɗal ngal nalankoɓe dokki leñol fulɓe leñol fulɓe ko nalankoɓe te kadi ala pullo mo wawa yimɓe ala pullo mo wawa amde ko culture reeni leñol ni ko culture reeni leñol sa ƴeewi fulɓe sa ƴeewi endo en sa ƴeewi arabeɓe kamɓe ndendi culture kamɓe ndendi ummidi ɗo gotel kamɓe fof koɓe yimoɓe hay to batte hakkude suku gorko e suku debbo no kaldirta yidde mumen jimanno wadde so neɗɗo wi caggal baali mi yimat so neɗɗo wi caggal jawdi mi yimat heddi noon ko gueɗel gotel ɓe ɓesiri ɗum famɗinde woni batte ñagade nde tawi ko ñagade wona nalagueɗa ñagato eɗen jogui sernaɓe ne ñaago eɗen jogui politicien ji ne ñaago carburant ma rokkam carburant rokkam tikki gasoil naggam taw ka ministre walla taw ka DG eko nandi hen wadde ɗe gandi ko woni hen ko heddi noon ko nalankoɓe ɓe ɓuuri
toɓɓede ko ñagotoɓe te pourtant wona ñagunde wona tan battiɗo hunde tan ko teskoyi tokosmo kono min ɗo tan ɓe mbi haala addata haala min ɗon tan e yiyandam naalanke beele so tawi ganduɗa o waɗi base makko e ñagude ɗum ustata naalankagal makko effectivement naalankoɓe foɗɓe wadde base mumen e naalanka e ñagude ɓen ko banggue kadi ɓen ina dokka ngal gueɗal par ce que haala wiyama bambaɗo ko bambaɗo homo wonɓiɗo ko fullo gaynako ono jogui droit ñagade jiida e ganduɗa e onon won yiɗɓe wonde artiste international ɓe so tawi on goni ñagotoɓe ɗum ne haɗa mon yaade artiste international artiste engagé aɗa jogui engagement min mbiyan ka fotani ñagade ko noon mbiyami min beeleɗe jeeyami ɗo pour te dire kalami ko koye télé kalami beeleɗe jeeyami ɗo mi meeɗa ƴettude guitare am gardumi e galle guiɗi am sehilam tan jooɗi nder joine ɗo haala noon arde ñagade ɗum wonko firti aɗa wawi wadde concert noon pour ganduɗa weltinde wuuro ma wala mbiɗa wadde concert ɗum jiiɗa ñagude hikka festival mbo min mbaɗi ɗo kaya sinin ɗo ko seeɗa nde min mbaɗi nde min paari min ƴetti ko haalis min balliti collège gote guuri amen catide jaramiɗe ko ngo wuuri culture woni développement culture woni développement walla wona Salidia ko ɗum woni développement wona naalanke kay engagé mbiya aɗa yewito e ñagude ɗum koto tampinoɗo hay soko ceerno gandu wali sa yewtima e ñagude ma wonto goɗɗum gonga donc gonga laaɓi carnima min beltima no fewi joni Salidia mbiɗa sikki en mbaɗan bandiraɓe foof kadi julmo wuuri duttoɗen makko tan mbeɗa andi guddin ɗon yewtere nde kono noon bandiraɓe men wonɓe caggallir wonɓe diaspora aɗa andi gacce ngalama ko nangguɓe Pindi TV lang so tawi aɗa wiya limta tan juuman hande noon mi wawa limtude kono mami wi onon foof julmo wuuri onon wonɓe France wonɓe Amérique wonɓe Canada wonɓe Mauritanie Côte d'Ivoire foof partout dans le monde onon kala on mbiya mon juuli e mo wuuri yen julmo kewɗo yallah rokki en tawe ɗo saaha mo wuuri Salidia ewa Diana Sarr guiɗilam ko noon tan mi waɗimo juumo wuuri an lawol gongol mi rewnema kadi waɗi juumo wuuri galɗo foof dennangal heeɓiyankoɓe nde tawno eɗen kewi wiide so tawi entaɗo walla muynowo ami ha ngam yooɗi tan ko mbiɗa tigui cakke balaɓe ɗe wallay ko gonga wadde so Pindi yettima ɗo ko heeɓiyankoɓe meɗen tigui par ce que en mbaɗino produire en fawi ɓe jeeɓani ɓe mbaɗani partagé piuji kewani en battata gonga wadde Allah jarama ɓe jarama surtout noon wonɓe diaspora ɓe wallahi Diana Sarr guiɗilam en limtata hande tawno mo limti guiɗo ko guiɗo mo limti kadi juuma en jiiɗa hay goto tikka kadi gonɗen kadi koye yarlodirde e yafodirde e ndellodirade moƴƴere wadde mbiten tan ko kamɓe foof en mbaɗi ɓe julmo wuuri kala tan ganduɗo en mbaɗi ɗum julmo wuuri kala kadi jeeɓowo ayawo meɗen ɗe e télé ɗe e jottoɗo kadi hadde yeeɓa oɗo émission en mbaɗi ɗum julmo wuuri nde tawno heɓa mabɓe mbiyata ko somin dawi hamin jippima hamin lootima haade min kuccude ñamde somin ƴetti ñameje amen pawe table min kuɓɓat ko Pindi TV min kuccita e muɗum ɗum noon ko gila wonɓe Amérique ɓe hay wonɓe Europe ɓe hay wonɓe Asie ɓe hay wonɓe Afrique ɓe partout ko ɗanniyankoɓe men fof ko Pindi yewtata ɗumen wadde noon eɗen mbiya ko nawiɓe ko yallah newnanɓe ɗum haaɓe garta e dow jaam tawno eɗen gandi hande so fuuto yooɗi so fuuto sinkima Tidiane Sarr so fuuto deeƴi so fuuto ñaami haari ko Allah e ɗanniyankoɓe meɗen so tawi éto suuji mahama e nder fuuto couraji nannama robinet aji nannama ko Allah e ɗanniyankoɓe meɗen so école aji mahama ko Allah e ɗanniyankoɓe men so hôpital uji mahama yimɓe ne cafro ko Allah e ɗanniyankoɓe meɗen so tawi jeereji mahama kadi yimɓe ne dugga ne ñama ko Allah e ɗanniyankoɓe meɗen wadde enen fuutankoɓe ko ɗanniyankoɓe en mbiyata gouvernement ne mbiyata hay goto par ce que kala ko gouvernement ari tawa ko tawi ɗanniyankoɓe ne ndendinen mbaɗe wuuro arani tawa ɗumen ɓeyda hen kono ko kamɓe daɗɗata foof wadde ɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama ko nawiɓe ko yallah humtanɓe haajuji ɓe garta ɓe tawɗen ɗo kadi dow jaam kadi wonon ladde welani kono yo Allah hokkuɓe toon noɓe cuurani ha Allah nawnanno ɓe gartire leydi mabɓe nde tawno Tidiane Sarr mboɗo heewi wiide yo ɓooyade no jaajo ko duwaw kono wonko ɓuuri ɗum ko yo Allah hokku no jooɗore nde tawno so neɗɗo dañi no jooɗiri e leydi muɗum taw ko jonde wondude e sitore e neema o yahata omo yiilo banggue goɗɗo wadde kamɓe fof yo Allah hokkuɓe noɓe jooɗiri e leydi he taw kadi leydi ndi wonata ko leydi denji leydi kadi ɓuura leydi ɓamtare kadi ene wonɓe ɗo ɓe kadi tampoɓe ɗo e nder leydi ɓe Allah hokka en tigui no cuuroɗen e nder leydi he Allah waɗa en yurmaɓe yafaɓe Allah fecci en arsukaji muɗum jaaɗi enen kala e julɓe en jarri men jaafumen en banggue men eɓe jarloɓe jaafo yo Allah waɗa en yallaɓe yafaɓe amin Allah jarama Salidia weltare mawde ganda gam
rendude ma ɗo e plateau anne aussi aɗa yarlo aɗa yaafo nguen battanimo wuuri kono nima en gardama ha ɗo mbeɗa sikki ganduɗa mbawata tan hokkude yimɓe morceau goɗɗo mbawa uddirde kono bandiraɓe ko ɗon mbaynortomi on ko weeli yonata ko nenen fayi dari wiyata so wona ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha janggo eɗen gandi guitare o Moussa Sy machallah machallah guitare o weeli waɗi fayida dande nde kadi ne weeli no fewi ɗum noon bandiraɓe jagganno kaɓirɗe to ko Thiat Walo Ali Fall ganduɗa monto men ngano ene kadi mbiɗum julmo wuuri kono noon kadi ganduɗa ɓinguelam guel ɗo kadi soh ñamo ñebbe Alsan Sow merci beaucoup bandiraɓe ɗo yesso haalirde ko sehli moon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo horndolde Sare Dia e guiɗel mum Sali Dia e debbo mo Agnam Lidum ko minen hannde garno yewtude moon waddete mum julmo wuuri yen julkoɗo yallah hokken tawe ɗo saaha mo wuuri ɗum noon nima dokkay ɗum morso guddan yewtere nde Tidianatou fitti kam noon dokkuɗami ɗo morso dernier morceau Sophie ndeysan jeeɓino kono jeeɓi saha haɗane goto merci beaucoup mon frère Kayassi bizar Allah jo Cehila kasa juti ha seda Allah jo kono gilli go Allah jo mamela ko tawtini gilli isma jaaji do nani bimina ne jaabate jaaba jaaji Ismamadu sango jane ne jawa jere Cehila kasu juti ha seda Allah jo mamela no batawti gilli Oko gilli chukago don tindi manguja ehe Peli konjumo don de masina Mama si sawani ni mutande masina Julo Suleimani yermelu nane jawaje Tidianatou Saro keta isma madusa Oko jawaja kisi jawaja entreprise Sali jao jere keta isma maduja Isma jadi donane jawaja kisi Kayassi sade Notanami docteur Khalidou Liso Gorkombola pirane yakare bola Gorkombola pirane yakare bola Docteur Khalidou Liso nana jawati Kono baro di département Podor Cheikh Oumar Foppiwel foppani wele yidde Allah inla Foppiweli foppani yidde Allah inla Cheikh Oumar Jadi Jablay Daoudou Diallo Jeeri aya koko koke boydi nane fulɓele darani ɓe développement ɓamtare leñolɓe Cheikh a itti abriji provisoire nder jeeri professeur Amadou Sidi Ali Ba la chef de l'agence IPRES agence régionale de l'IPRES Habi Sidi Ba présidente des Amazones Salam Alema Ba Jili Chuka Gurton Tindi Manguja Dini Njule Muri Koritela de Amin Daoud Moussa Jao Jiri Dari do darani do ngendi Jao Jiri Ladies and Abu Job nani directeur bu Bornani Gorko ngui kole hole
si Jawa Usman Jaagiɗo nani Usman ajenno dibeja arɗo Usman Jaanani ɗoko nder reji Saint-Louis ko saare mama ma Usman Jaagiɗo nani Kumbiska giɗo nani Usman Bayo Mariam Dia Madame Dianel yo Koyte ladde Jule Mburi Yemba Tony Mburi Je lance un appel de la paix entre l'opposition et le pouvoir et Sénégal Sénégal Mané Jamala Sénégal Sénégal ko jammi ñaagi appel à la paix appel à l'unité nationale Khalifa diine di dungi nane Jawa Jaati si ɗi dahato sala jami ɗiɗi ñamtaani hayoɗo tijane to saaro ngaro Jawa Jaati si o ñanta min min jooɗo ɗo min kalala ma sabi mo yiɗi ñamtaani hayoɗo ngara Jawa Jaati si caso salamane ngara Jawa Jaati si caso salamane jarama machallah Binen handawen jiloyoɗen di magu koye men jiloyoɗen di magu koye men to darne meɗen e pinale gollal KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma